yimako mawdi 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 jeya e goto wawaɗi limtude o jamma noon so arino mawɓe ɓe ko wonno yeɗe a defte juulite ko darɗe temedere temedere darde juulite no ko mbawɗa fof jangge hen jangga hen ay so fati mi ho mbawɗa ne yona sa wawi waddude hen simode mbawɗa fof yona darɗe temedere ɗiɗi fof calmina ɗum watteno hen wonko Allah lumtinani en hen enen tijjani yankoɓe wonko Allah lumtinani en hen e nder jamma o sa waɗi temedere salatul fatiha lima ugliqa a anni yima baraji ɗi a waɗi hada e nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam wonko jiɗɗa a lomtini e inde Cheikh Tidiane wonko jiɗɗa ñagade walla duwade sa duyima ne jaɓe sa haali ne jaɓe sa duyima ne jaɓe e o jamma nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam hokka tefode safa'atul kubra ɗum wono fini subaka o noddi sahabaɓe jooɗi Aboubacry Oumar Ousmane Ali o wi onon holi min ɓe mbi nde min mbayran ma Mouhamadou Rasoulullah khayru khalqillahi o yeeha joni ko noon tan waklaki o wi Nuhu ko woni ɓe mbi safiyullahi giɗo Allah laftuɗo mbi Ibrahima e khalilullahi bamum annabaɓeɓe mbi Moussa kalimullahi kaldiɗo Allah mbi Isa ruhullahi fitandu Allah Allah wi yowone Mariam o woni hen o wona reedo jibina no haali ɓawo balɗe capannayyi o wi welani on yawmal qiyamati ɓeeɗo fof mbaɗa tan caggal moɗon mone mabɓe fof woppa debbo mum woppa nene mum woppa ba mum woppa galle mum woppa gondiɗo mum ranga caggal mon jiidal mon tan ɓe mbi no weli min kay oy ko ɗum wonata Allah ñawani kam ɗum gasi ñawore Allah laamu badilel kalimati da hay goto waɗo mustade o heeɓi ɗum ko jammani su saban waliyaɓe Allah ɓe suufiyankoɓe kañumen jaari tan masajida ko terɗe ɓanduma ɗe terɗe cujjoje ɗe tiinde e hinere e newe juuɗe e koppi e jaɓorde koye kamɓe ko ɗum woni masajide ɗum ɗo dagaji sujjana hay goto sowona Allah kamɓe ko toon ɓe jaari nal masajida ɗe terɗe tagraɗe yo juul lillahi Allah tan fala tadum alla ɗe potani rewde sowona Allah ɗe potani sujjande sowona Allah kamɓe ko toon ɓe jaari woɗɓe ɓe jaari kala neɗɗo juuli tawde nelaɗo Allah sallah sallam wi leydi aɗon ndi fof mi waɗanama ɗum juma jama kala wattoy goto mon yo juul bisimilla fiqihiyankoɓe noon ittitini hen nokkuji tati oto juuli nder kaddara oto juul e bosori hirsite ene soppe laaɓani oto juuli nder bamuli hefere ɓen ittini hen ɗum kono nelaɗo kay wi koɗo wattoma fof eyyi juilat liyal ardu culluhu masjidan goto mon so yeehi aynama adrakatu salatu fali usallim leydi aɗu ndi fof mi waɗnama ɗum jama kala wattu e goto mon so yoni yojuul nelaɗo ko niwi leyɗe leƴƴi keddiɗi dañani enen tan dañi so yimɓe dañi ko hay goto dañani kañumenne etoto tinnade ɗum ɓuuri moƴƴude kono dañde ko hay goto dañani beltinoɗa ha sama hocce ɗum kadi fewani jamma lele tu gonnoɗen ha joni jamma ni saban nelaɗo sallallahu taala sallam o wi o heeɓi ñade hen safa'atul kubra ɗum woni asi an yabasaka maɗaman mahmouda windere nde fof ha laaɓa nelaɗo darne yeeso windere nde tawa tampama windere nde are baba adama baba adama wimi suusami wawami ñamino lekki komi kaɗanoɗo yimɓeɓe gaare Nuhu o winde tampumi nde mi jalino rawandu gayandu Allah wi beele mbiɗa wawi tagde hono mayru ɗum ko felore mi suusa wota Allah wultindemi ɗum ha joni yimɓeɓe gaare Moussa tawde kalimullahi wi suusa warino neɗɗo biyeteɗo Wilson mo tugguno sawri yane mum mayi misre o yimɓe gaare Isa wi mi suusa koɗe jam mbino komi Allah mine nenam joni noon Allah nani min goƴa koyami yimɓe mbi jehento Mouhamadou Rasoulullah yimɓe gaare nelaɗo wi anala ha on liltoyno guila nane ko min ɗo ponɗo nadorade nelaɗo wi mi ummomi daago mi aray ara satul qiyama jinguiral yawmal qiyamati hankkadi lamba o deeƴi ko mbaji gasi mbiruji jooɗima e leydi hankkadi ala ko heddi nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam woymi daro
e jingiral hemi sujja e leydi annabi ala ya muhammad julde gasi an kay mbatta joni ko saltuda fasfatu swa julde gasi nyaagomi kala ko jidda mi hokkuma duomi jabo o wi allah muudi wa al qasid ndake non allah woni dokko aw ko min feccata yalla sallallahu taala alaihi wasallam do dari do kongol wi o mo yahaw mo ara kongol wi ala nden ala keddo ton nden fobo yurmete allah yami tam ko yo ardo asiyan yabasaka maqaman mahmuda daro gal windere nde fone yettam ardo rang daro yibe ba daran cangal makko kanko o daagoto o feewi koy aljanna o feewi koy aljannaaji ko dilal kala mo jeyaka hen malaikaaji ne ko badira so tolnima be duufta dum rangé ana la kayit mala katal fof laisser passer so tolnima be duufta dum mi ne la do yeccitu nako sa ko non sa fo yeccitu kam ha sa ko haa ne la do ko pokki do ina ya ne daago rang o nan ya rang o nan ya rang o nan ya malaikaaji nan dari mala laisser passer wo tolnima be duufta dum hono ko mubbe faare bange gon so wulile nantaki nila dalla sallahu taala alaihi wasallam wi to mofturu do do yimbe be tampido tampido ulubu ladal hanazir kazimin pitali do fi ma ngari hay hulgum mon foko moddo tikere ngani ina fatta elle balme pasdo ala ko kadorida pare sewal ala kufni ala ala pawda ay hoy yurja una kama badawna mon fo bandu meru no yumum jibinir no dum non addi so wana horan nobe lewru kol kay timintu nobe wabtu joy be tan gara nyan yene mbadi somti aisha tu rasulullah ndaw hersini o yim ngoy daga jewon yene den alor gira putini den dar asman malaikaaji asmanu jeedi di towima en pile chapandi jeedi di fel koy ngal bitondiri ha woni ujunere chaabe di ma mesalal memata leydi mon fo won ko namna hersi turi man ci kaw kam tan wiya non ngan sang lew lew ni jeyngol nelena bifto yimbe be ala do ndudi da ala do moginda ruto ciagal surki ala nata gite de ala ko tognori da ala ko mumtida ruto ciagal moni yursalu alaykuma suadun min nerin wa nuhasun fala tantasiran hay gor wa won dum hadante ko komba yimbe be taw ya allah ko wonno hendu ko wonno ndiwri ko wonno laadoje ko wonno ko woni mayo ko wonno mbare kon dow ko wonno daabeje meden enen ha laaba allah wi on ngari be mbimni ngari o kunu turaba non ngonte leydi melay mon haaju on jaata aljanno jaata jengul dum woni yawma yaqulu kafir ya laitani kuntu turaba en yen teveru wi ha nino hande ko mi mbabba allah pucci mel mo wontu leydi adani ka ndake non allah halda tan ko didu yimbe jinneji ko kambe didu tan njaata aljanna kambe didu tan njaata jengul dum wadi de allah halde mabbe to alif lam mim zalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin o halde yimbe jinneji to na o gaydi o watti ndi halde mabbe kadi to suratul nas to qur'ana gasito o addi ton sinuji sappo hen joyi jey ko yimbe hen joyi jey ko jinneji wala wujibi rabbin nasi sin nan don o ko yimbe jey dum malikin nasi o sin ko yimbe jey dum ilahin nasi o sin ko yimbe jey dum ndaro de don non onon yimbe ko le wi ha mbida ala min sarri alwaswas alwaswasi sinuji didnani jinneji ngi setneji ngi was wasi wala sinu dinango setneji ngi il khannasi kat setneji ngi alladhi yuwaswisu sinu did gol yi sinu joy ko setneji ngi yimbe dañi no tati gaden yimbe kat jettit fi suduri nasi yimbe dañ ci sin gol nay min al jinnati wan nasi sin gol dati bismillah sinu sapuna hen sinuji joy o haddi ko yim hen sinu joy o haddi ko sen ni jinni jinni woni bawu sedan
ina wayno biya juldo kefer fofu yimbe ko bi adam dum non kala do Allah haali haldata ko yimbe jinni ko beedo jahata aljanna ko beedo jahata jeyngo nyala Allah sallallahu ta'ala sallam o wi ender de tampere mi yejo bangeji fo mi yiyane hunde mi soyno wempe jere mawde inara dem pejere de way ko no jeyngol jahannam ina feewé yimbe be mi yurmo juldo kefer fof de wempe jete seti may hunde tam mi falfal na bangeji fo mi di jewa no palon to mi de wempe jere wala ho ko ni faddu yo falfal na mi mbi di jewa do ha mi fotte jibril en jogi satan salik satan kan wan diam nanga ndiyam dammi wisa dampe jere den nyif nga jibril ko dam ndiyam woni kal do dial nyifi de do wempe jere timno de aduno fof o yadam do ndiyam ko gondi wayannobe kulol Allah mbino tunno mbino wala do dido gondi tan baawi nyifde tikke dal on a welkina non ye jor joni mana ha joni won may mana rewbe ngada nyanto ha jode moni fon fili kaleel sona ar adora bar min bana adora kuddu juddu mofa ko wadi pie adora kaye ko fi ko wadi mana ndawta ko be nyamoy ngiya gayna kuma e be kamto no be nyam jogori nyamrude ngu tew mon fo taw cebel kala mum na fibi chatalel mantalato wala zoro tulo ha boya memay mantalato yel ngel udditi wala ni tasay gisi yukito wala yimbe gel ngona chim chim gondi ngona gondi ngona gondi dun ko gondi mantalato ni ko gondi zoro tan wanaaji gondi miya wanaaji gondi kalise kay ko gondi kulol Allah nela Allah no wayanno gede joyno goynanno nela Allah sallallahu alaihi wasallam nela do no wayanno jamma o jodo ha jenga giti de njuppa gondi o miijo leñol gol yawmal qiyamati taw su wadda o mo jodo to no hawo nana bawdo bawdo ni janga qur'ana ko woni hen e waaju e wa'id giti de njuppa gondi nela do ne yahanno hawiya al yatim bam mo andono e jati sahudini e jiyadi taw jomum ina wayno fewani ko al yatim gite e mana njuppa gondi nelado gite en njuppa no gondi so jali ngandirta wana jalde ken no jalede pamal haaju ni ala nelado ngandirta ko jali ko becci den dira no balme pastuni gite den njuppa gondi woni o jali nana becci den dira ko non nela Allah sallallahu ta'ala sallam o wi tikere de nyifa o nata der ala satu o mo tefa o nata o mo tefa o yo nana kala bino do la ilaha illallah ha joni koy jam o do hala ni sabal kala bi la ilaha illallah o nana julbe taw ngasi bino do astaghfirullah o nana bino do allahu akbar o nana bino do allahumma salli ala muhammadin sallim o nana ya aljanna mana horan no bi sabbi allah o nana ya aljanna sakuto no bi sabbi allah o nana ya aljanna askan no bi sabbi Allah onaw aljanna hajjoy no bi sabbi Allah onaw aljanna o gayni de gede ha gasi kala nannodo la ilaha illallah ina wiye yaddani habaka hen onaw o tefuya kala kodido la ilaha illallah o tefa onaw kodido la ilaha illallah o tefa onaw o wi onato ya der jeyngul jahannam o mo yabba ina wulo yamo e ngandi o mo nanga wonnoɓe e nder jahannam omo weddu yo nder aljanna ɓe gara guiten goni korode banggueno sumi banggueno heddi eɓe luuɓano jiibaji wonɓe aljannaji ne cuumo ha juuta jeygol wiyamo ya rasulallahi a heddanani tikkere joomi hay hunde oye jeygol deeƴ nde joomam wiyatami wala safo yuuɗi kada mo fottanɗa a tawanoka Allah wino ko ma hokkam hami weele min noon mi weeletake hay goto e tagonde ina jeygol woni wala safo yuuɗi kada mo fottanɗa e nder ɗum ñalaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam kanko daro waala juulde ina heyɗi tampata fina dawa walde wona koye koyɗe ina hoori yoomata ɗum ko pulaar jama fo ujunaaji ɗiɗ darde ko adi owi koɓe ngari holler jiɓɗa ɗum faati enen kala laabi tati qul huwa allahu laabi tati salaam faati wattino onon kala dokkodiron juuɗe jarlodiron jafodiron a ɓe gaɗani taw jooɗoɗe soɓe gaari tan enen fo ummodoɗen gotol heñare nde moƴƴani jooɗe tan soɓe gaari tan montin nde Allah tellini qur'ana ata amrullah darga Allah ari yimɓe mbi few
Allah wi falan ta stajilu ñono de mi ñaawi mi gayni ko no suwa jange duwa wo faati salaam faati allah bi tati ul huwa allah la ilaha illallah faati batti no enen koy men jikna be serna bi walla waden malabe mawbe nelbe men duwa wuji de galle mana ciir muntaga e jati ciir sire mbay e galle mum ciir musa aw e galle mum nelbe men be alhaji say nuru li nelbe men duwa no duwono en be enen duwan en be yalla wadan en moje wadan be moje yalla ko en jamo ka be jab bismillah fodde ko ina ando ko hono no alla fonnimo e ba janguden do joni di ko janguden do seeda ko ma khalakna en jangi dum laqad radiyallahu en jangi dum e nder dido hijibaji didi en jangi hen simoje jeegom en jangi hen simoje joyi simoje joyi de faade jeegom alla gaynani hen nelaadal ministeruji sappo e nder gofornoma meden hakke ministeruji sappo ko likoto gasse simoje joyi de kanji sappo fof nelaado woni de e nder do simoje joyi to ma khalanna fudi den eden janga mo tello Allah waɗi mo ɗon ko ministre de la santé publique et affaires sociales ina holla mo ministre de la santé o et affaires sociales holno debbo wonirta reedu holko wonata ɓiɗɗo wonata reedu holno jibinirte so jibinama hono mawnirta holko foti muynude no foti mbele muynat endu neene mum walla waɗante biburo on hol hen ko ɓuuri moƴƴude Allah no holla muɗum santé publique et affaires sociales ɗum gasi ha laaɓi Allah hollimo ɗum no worata ha gasi ha laaɓi o ƴetti santé publique et affaires sociales on ministére gasi ko ɗiɗi Allah rewnanimo hen ko suratu alladina kafaru alladina kafaru no ayaji ɗe poti famɗude ni simore nde holko yahata ministre de la défense nationale et service de la sécurité ɗum tan de haalata ministre de la défense et service sécurité nelaɗo jooɗe on ministére Allah jangginimo défense nationale et service sécurité simore nde ha gasi ko ɗi ministére uji ɗiɗo joginimo ango jogino défense nationale jogino sécurité nden simore gasi ha laaɓi Allah rewnanimo hen suratul fatr o arti gay nder o wonti ministre de l'intérieur nder leydi ndi ministre de l'intérieur chargé de décentralisation kanko jotondire gouverneur uji jotondire commandant uji jotondire préfet sous préfet holno watta haa liggondira yimɓe nder leydi o mastondira e mumen o wadda mumen batuji e riñoji o andondira e mumen o jaɓa heɓa heɗade cukalel o heɗo mawɗo o heɗo debbo o heɗo gorko fewjanamo o naata hen nden suratul fatr ko ɗum yahatno ministre de l'intérieur et décentralisation ministre uji ɗiɗi woni jeegomo nder simoje tasiɗen o gayni nde ɗo simore ha laaɓi o naate suratul hujurat suratul huja holko yahata fonction publique et du travail chargé de modernisation de l'état et aya sappo jeeta donc fonction publique et affaires sociales et du travail chargé de modernisation de l'état et nder 18 verset o Allah tottimo ɗiɗo ministére uji ɗiɗi kanko ko ɗum woni nde ɗo simore ko ɗum yahatno suratul hujurat nde ɗo simore gasi ha laaɓi o timmini ɗum ɗin ministére uji on mission timmi Allah adi suratu kaf oɗo ministére holko woni affaire étrangère jotodirde yimɓe caggal leydi e yimɓe men wonɓe caggal leydi ɓe no goori toon waɗi noon kaf haalata ko darga darga ɗan taw affaire étrangère kaf haalata ko wonɓe laakara maayɓe en jiyani ɓe en ganda ko ɓe goori toon woni sénégal e de l'extérieur wonɓe ladde ayi gaf woni haalande mo o wonti ministére affaire étrangère o jotodiri koye hoɓɓe e wonɓe ladde ɓe hono goori toon Allah jangguinimo on ministére cimoje joyi ɗe o heeɓi en ministére uji sappo
ɗiɗo ministére uji sappo nelaɗo timmini ɗumen e nder ɗeɗo cimoji joyyi ɗo gandirta o fotani hay goto, o nandani hay goto, o fonditake hay goto. Ministére uji sappo ɗi foof o woni ɗumen lawol gotol ɗi gassi. Sa faami ɗeɗo cimoji kanji foof faami ko liggueten majji ministére uji. Ɗum noon haade men naatoyde e hiji mana ha joni gala fama khatbukum to zariyat ƴeewen ɗiɗo ɗiɗi wooda ko meɗen hen issaji haade men yaade. To mbiɗen to o woni santé publique affaire social. Allah janguini toon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mbiyanami neɗɗo nene makko waɗimo e reedu alay saago mum rondi mama mo lebbi jeenayi ha timmi walla jeegom walla hitande ko belami min Allah nene makko welaka ala ko wawi hen hay hunde. So nene makko rondima ko teddi mi junnitamo oto ƴiƴam nadde hoore makko kini makko o maaya mi junnita hoore nde wona less. So nene makko lelorima bangue mi ittamo on bangue waɗamo dow woto leltade e makko o maaya. So nene makko ɗom ɗi no fewi ne yara ndiyam gooɓe ɓutti mi sukkanamo kine makko woto ndiyam nadde heno loƴo o maaya. So nene makko ñaami ko wuli mi udda hunuko ko woto nguleki ki nadde toon terɗe makko cuwa hattandi ɗum o maaya. So tawi ko ɓiɗɗo gorko so lebbi nayyi ɗi timmi roofama fittano mi huccinamo caggal o wonta yi yeeso nene makko. So ɓiɗɗo debbo mi huccinamo yeeso omo yiya yeeso nene makko. E nder balɗe capanɗe nayyi ɗe ko toɓɓere maniyu maniyu gorko o ummotoɗo hakkude gulle ƴiye keeci kanko woni ƴiye raɗo e ɗaɗi maniyu debbo o ummoto ko gulle ƴiye daande on woni tew e leeɓi e ceganeji. Balɗe capannayyi timmi maniyu o mi watta ɗum heɗɗere ƴiƴam balɗe capannayyi timmi mi watta ɗum heɗɗere tew balɗe capannayyi timmi mi roofa hen ƴiye mi funna hen leeɓi mi weele mi waɗa dewel walla gorel. Ko wona e reedu ha o jibina hawa enta Allah wi lebbi capan tati nden noon tawa o waɗa e reedu ko lebbi jeegom o jibina o wuuri o muyni duuɓi ɗiɗi timmuɗi lebbi nogas e nayyi hono no wino to bakara to nogas e nayyi e jeegom wonta ko lebbi capan tati. Allah gayni ɗum wi jaltinmomi omo hiisi omo ga bowal ga ko wonno to nder to ko ne dilla no fayi to no fayi ga ɗum ko jungo Allah yadullah ñaamo Allah mo qallibal ulubu baylitowo hunde kayfa sa wo bima sa wo mata sa wo ilama sa wo haysuma sa hakim fa'alun lima yurid jungo baklitowo jungo korsa baɗo ko wela eɗo wela ɗo e nde welande eno welirani e waptu mo wela o namnetake holko waɗata. So waɗi sa welaka ittuma an ko wanno ko yawta o Allah mana waɗi ɗum mo namnetake kañum holko waɗata la yusalu amma yafal wahum yusalun o namnetake ko waɗata ono noon ko namneteɓe fa'alun lima yurido baɗo ko wela fuɗetake fundetake junggo mum haƴetake hakim joƴƴinowo hunde ɗo foti joɗade wiyetake pourquoi. Ndeɗo simore ɗum o jangintuno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ministre de la santé publique et affaire sociale nde simore gasse ha laaɓi o nelaɗo aɗa artagayi ine yaaji issaji mbawa heje ɗo nden kalten tan koɗo gotel en saago meɗen ɗo facultativement mbele kanƴe foof ma en meeɗe hen ke ndewi hen issa goto tan waptu men ne wawi hen gasde nde noon ɗum ko jangde daara ɗum ko jooɗa tan jangga mi dande ha gasa walla deftere ha gasa mais enen gonɗen koye faculté facultatif en jubbato jubben ga jubben to jubben ga ñelaɗo naatoye woppi oɗo ministére o addanimo suudatu Muhammadou Rasulullah ñelaɗo wonti ministre de la défense hankkadi jogui force armée jogui service sécurité resda gendarmerie douane alkati consort e ko jokki hen ɗum fof hankkadi wonte junggo makko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam dadi dadoyoɗo sinko faɗɗa
nala sallallahu ta'ala sallam woni yi mojjo mo mawnitinaaki gando mo ɓurnaaki dokkowo gila ñaagaaka jambaaro mo tooñata poɗɗowo giƴumen gila ñantaaki biyaɗo ni goɗɗo fof umini balaɓe afuntam kakon ma nawama ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko tan woni ɗum ministére la défense o naate nder nde simore Allah na jangguinamo mbaton ko soɗon jalta ƴeew soldateɓe ma guila on jaltani ƴeew selluɓe selluɓe boowal ɓalli celluɗi tiiɗɗi bawɗi wakkade joguitaje ƴeew selluɓe ɓerɗe tawhi nder kulata nduto ina pelliti so maayi ko sawdinɓe payi ko aljanna so guuri ma dañ jangle gatta suɓo ɓen taw Allah ne jangguinamo taw ɓen soldateɓe d' abord ɗum woni visite et contre visite o waɗi ɓe haw gayni sa yaltidi e mabɓe so jeeyi so darima mbaɗete sappeji so mbaɗi sappeji on kuccite añɓeɓe yo wonɓe ittuɗa mofto réservation kono sappeji ɗi mbaɗede taw on moftani goɗɗum hay hunde yo won hen ɓe caggal taw ɓen ko suuɗiɓe ɓen jogui ko toni camoufle yo gon taggal mofto so tawi on mbaɗi noon on pelɓodiri e mabɓe ha gasi fa saddul wisak tinne tonggui ɗi taw so nangui tongue taw woto jaawe warde so tonggui tonggui ɗi taw mana ha tiiɗi ɓe calima ɓe goppani ɓeɗo ji tongaɓe ɓe dogani ɓeydima faade moɗon hankkadi mana on jamirama wargo ngo gan sanga woto jooɗoɗe hatta ida ashantum ha kebbi noon mayɓe hankkadi yo mayɓe kew sa nanguiɓe a gayni on jooɗima hara nde deeƴi hatta tada Allah war fetilaji natti fellude kanuji deƴƴi métriosuji mbi cet deƴƴi joni ƴeew yimɓeɓe pecce ɗiɗi hen hunde sono wawi yaafede saabi Allah ko heure heure tan adduno ɗumen ko duñaɓe ɓen ɗumen tiiɗani hen hunde sono mbawi yo gaddu hunde cotto mballitorɗon onon gay doole julɓe hen hunde hayso sottimoto jaam yo mbaɗe ko bonɓe ko bonnoɗo omo haalnama hono liggorto mana so gayni haɓede ministére la défense makko toujours o woni e service sécurité nden ɗon simore innira mouhammadou rasoulullah nde nelaɗo gaynana nden ha laaɓi nden en toppite mum seeɗa o addanimo suratul fata o ko ministére l' intérieur suratul fata ko l' intérieur yaade o ko nder leydi nelaɗo tinno keɗoɗa debbo keɗoɗa gorko keɗoɗa cukalel keɗoɗa mawɗo ƴeewa laabi ɗi ƴeewa koɗanɗe ɗe ƴeewa nden kaka ƴeewa wona wawi fiya wona ɓuuri fiya ponda nder yimɓe leydi ndi ƴeewa ɗumen ndena ɗumen gayna ɗumen e décentralisation ɗum waɗi e nder nde simore nelaɗo jaaɓi debbo fewjanimo o jaaɓi joom suudu makko biyeteɗo Oumou Salamata ɗum waɗi e nder ndeɗo simore maccuɗo fewjanimo o jaaɓi Salamanul Farisi ɗum waɗi e nder ndeɗo simore o jaaɓi no Allah tindinirnomo o dañi hen koyɗol o wi pirtowo koyɗol haalanam wimi suusa firtude koyɗol ma an o yaaha Djibrilou Allah firtanam Djibrilou Allah firtanimo koyɗol ngol e nder ndeɗo simore Allah sifanimo wonduɓe mum gongay gonga ɓe holno mbay holi sifa mumen holi habaru mumen e nder ndeɗo simore Allah hollimo yo yaw haɓoye bangue goɗɗo ngol ɗo lawol woto haɓoye a joni koye ministére l' intérieur woni yo Allah wi lagad radiallahu anil muminin nelaɗo ummino ko ina yaaha mana makka waɗoyde al umra omo yaada ñande hen e duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi jeeɗiɗi fofo makko ina timmi omo wonde yimɓe temen tato nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari ha ɗo wiyete Hudaybiya o foti ɗone nelaɗo ummiɗo makka ɓuray ceenna neli ɗum yimɓe sappo ahan ɓurayse en neli min mbi wota yetto makka hikka a ari aɗa wonde yimɓe maɗi yiɗi wadde alumra oto jettoɗe hikka makka min mbaɗani on toon amite ñalaɗo wi wona ko suudu Allah komin maccuɓe Allah mbi ɗum foof ha haala juuta min gondaka ɗum eɗen mbadda aaji eɗen siñodira ɗo e duuɓi sappo a arata makka min kaɓata e ma haɓata e amen eɗen mbadda aaji
minen so neɗɗo dogiito amen arito ma gartira ɗum, an so neɗɗo dogiito ma arito amen min mofta artata. En kaɓata ɗo e duuɓi sappo, arata makka hajjude wona al umra ɗo e duuɓi sappo. Nelaa sall ah sallam namni holno waɗata sahabaɓe mbi caloɗen ɗum ɗo way kono hulde reedu, way kono kamɓe mbawi hen, walla wonkoɓe joganen caloɗen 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 caloɗen. Nelaaɗo wi mi dey mi ala duwa lawol jabde.